weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusan yoni to kobbillo to dabiya odeji to hoore fonde ko on takusan juula ha e nder galle ceerno shérifa ɓeyyuɓo to ciloñe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardi ɗi kabaruji men to leydi mauritanie mohamed cheikh el ghazouani hooreje leydi ndi o joddima ñalawma aljuma hanki o e ministre d' état des émirats arabes unis o joddimo men audience to palais présidentiel to Nouakchott to leydi sénégal sidiki kaba hayti wonde candidat mairie mo tambacounda kono noon kadi aissata tall sall gembininoɗo gembiti gembe mum gam ardade mairie gam yidde ardade mairie mo podor to leydi Bali Issa Kawjime hettanama lebbi tati e kaso tawi kadi o yiyata nangue e yamirore procureur de la république ɓe calima kadi ko fati liberté provisoire moɓe ɗaɓɓannomom to leydi ceeda garmi gara waɗi to nokku wiyete Faya Largou hakkude dadiɓe e yimɓe wuuro ngo saabi ɗum noon ko salade ɓe chef de canton mabɓe nangue to leydi Guinée Conakry catala CEDEAO joguinoɓe mission men balɗe tati nder Conakry ɓe gayni mission mabɓe ɓe kolliri tigui yidde mabɓe kay ko yo transition wona apaisé et inclusive moni taw moni foof ne yiitaw hen hoore mum to leydi Burkina Faso Keme Saba wiyama teeɓa o aranno ko tawtorede moɓodiral ɗaminnogal yuɓɓinede aseda hande o to Boba Dioulasso to leydi Congo Brazzaville mankale jaltugol aduna Clément Mwamba gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi guila 2016 ha lewru mai 2021 to leydi Gabon Brice Laroche gonnoɗo directeur cabinet Ali Bongo o taƴanama duuɓi 5 e kaso omo yoɓa kadi amende million ngaji 5 francs CFA to centre afrique catala bitegal OSHA ɓe kolliri tigui wonde heegue ne doki leydi centre afrique ɗo e 2022 woni hitade dartonde nder temedere kala hen capanɗe jeegom e tato neɗɗo ne sohli wallitede bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ɓe darottake e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kirineɓe mum wonde oɗo saaha joni omo tawe nder leydi sénégal to wuuro men wiyetego Djoum kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi sénégal numéro makko ko 00221 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko whatsapp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala nokku e kala continent mo neɗɗo leydi e kala continent mo client makko woni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone so yennama ka miskine Allah safruma ha mbiya wen tawa haydara yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahliti ha habba walla jano borgal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo kawral e
dental pulagu maître Adama Balde ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekoni joguiɗo seedantagal mo ha timmi. maître Adama Balde ne jogui leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. maître Adama Balde ene jogui leɗɗe ɓayre to banggue jeygu, ɓayre to banggue yiɗede worɓe, ɓayre to banggue yiɗede rewɓe, e ɓayre to banggue golle kala. maître Adama Balde ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji e ɓen ɓe arsigaji men uddi. maître Adama Balde ene yawrani ɓen kadi saftoraɓe dewle to banggue rewɓe to banggue worɓe kala. omo yawrani ɓe rewɓe wonduɓe e gorko seeɗani walla gorko ladde. ene waɗa yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew so tawi ne moƴƴinata, so tawi kadi moƴƴani ƴewna ɗum feere. maître Adama Balde ne wiya dendagal pulagu yo yimɓe dutto e ganni mumen, yo dutto e fina tawa mumen. maître Adama Balde ene wiya so fulɓe jawama hande, so fulɓe piyama hande, so fulɓe toñama hande ko woppude gandi mumen e fina tawa mumen mo joguino hanki. maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde, o waɗi tour du Sénégal, oɗo saaha joni omo tawe nder Mbacké waɗɗani dow Touba, omo tawe nder leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral Bali. maître Adama Balde numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00. so tawi ko numéro ji galle makko e numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. maître Adama Balde ko labɗo reedu malaɗo wune. maître Adama Balde ko joguiɗo seedantagal mum baɗaɗo rikkoni e nder windere kala. maître Adama Balde mbadden dando faade makko. kettude kabaruji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe, eɗen gone hoore biira capantati lewru yarkoma hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho. kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ha mbawon yebde en to banggue nata e ɓosoje woni to YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba. hono mbiruɗen e gartini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Sidi Wula Ahmed Eli ko ministre kalfinaɗo ko fate e ndema e nder leydi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum oɗo saaha kala to leydi Turki o arti noon aljuma hanki o nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o yano ko tawtoroyede batu batu jeeɗiɓiwo tawi kadi ko batu ministère uji de l'organisation et de coopération islamique sur la sécurité alimentaire et le développement agricole. o holliri toon noon wonde laamu leydi Mauritanie nana dari kayno dole mum ponno yidde ɗoftude miijo hoorejo leydi ndi tawa ko miijo ngo ɓe mbiyata mais priorité e nder nden mais priorité ɗen tawe tigui yidde ƴellidde banggue ndema e nder leydi he kadi ɓe holliri noon e oɗo saaha joni dendagal leydi Mauritanie kala laamu ngu nana dari dole mum ponno gam ɗoftude ɓeɗon remoɓe. o holliri toon noon kadi Mauritanie ene paari sifodirde kay e gollodirde dendagal kala leydi e on fannu to fannu ndema saabu ka yidde leydi Mauritanie e oɗo saaha joni ko wawande hoore mum ha laaɓa to fate banggue lijumaji to banggue ndemru kala beele kay ɓe natta jiggoyade kala ko ummoto e remru e ndema ko ɗum woni fandare mabɓe. kamɓe leyɗele notitiɓe e batu ngu kala ɓe kawri kamɓe kala noon eɓe mbaɗa stock mawɗo no fewi e nder on stock noon tawɓe moftat hen ko guura kewka no fewi woni réserve alimentaire haala haɓade kay haɓade ko fate heege kay wonande dendagal ɗeɗon leyɗele renduɓe ndeɗon fedde remoɓe e nder leydi he e nder windere he. ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie hono commissaire
de sécurité à la sécurité alimentaire hono Vatimetou Mintou Mahfoud wula Catherine o jabbima aljuma hanki o to kaggulade to boni pora autonome mo Nouakchott o jabbima toon noon lo tawa ko 5 tonnes engrais ona engrais noon fayi koye remoɓe leydi Mauritanie e nder haalande makko noon holliri tigui wonde hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh Ghazouani dariɗo kayno doole mum ponno yidde ɗoftude remoɓe ete ha campagne agricole moɓe goni e dow mum o ha campagne o wawa jofde no hannirta ni yidde makko noon holliri tigui wonde yidde laamu ngu e oɗo saaha joni ha tengti e hoorejo leydi ndi koye leydi Mauritanie kay yo wawan hoore mum ko wiyete sécurité alimentaire beele kay netta jiggoyade kala ko fate remru gala gueɗe ndemeteɗe jiggoyade ɗum caggal leydi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi hono Ismaïla wuri Cheikh Ahmed o bismima o joddima en audience ñande aljuma ɓennuɗo ñande alkamisa ɓennuɗo e ambassadeur au royaume du Maroc joɗiniɗo leydi Maroc e nder Mauritanie hono son excellence Mahid Chabara joɗiniɗo Hamid Sab jonde nde noon jodde nde noon ko yidde ñastade cehilagal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ene tawtora jonde nde noon hono Ahmed Hakki on ko directeur général Mauritanie wurɓe caggal leydi woni directeur général de Mauritanien de l'extérieur ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeena ha to Birimo Grina député goto jeeyaɗo e nder région mo jeeyaɗo e nder Birimo Grina o waɗi toon golle paydunde no feewi so afde toon kay ko wiyete unité woni machine tawi on machine noon ko baylowo ko ciggotoɗo ndiyam kaɗɗam o wayla ɗum ha wonta ndiyam belɗam unité o noon hollirama tigui ne jogui hattani siggade 11 tonnes ndiyam kala waktu jaaru machine o noon ene qiime ha 3 millions taw ko haalisa goya limore hinde ne tawi noon on haalisa jeeyaka hen ko fati gasgol ɗiɗon boyli e forage uji jeeyaka hen kadi torgol ɗiɗon citernaji nawoji ɗeɗon diggue député o ne wiye Mohamed Salema Hulanoy Guelam haysino noon oɗo saaha joni oɗon unité kay haysino oɗo saaha joni kay Birimo Grina settane ɗom ka ha laaɓi hollirama kam ko ɓuuri hewde caɗele mabɓe ma usto hano hannirta ni to ñalawma ko ñande alarba ɓennuɗo noon ko ñande hen tigui oɗon unité waɗa tigui ko wiyete inauguré woni uddital muɗum ene tawtora noon hakima hono tawtora noon hakima Mokata o hono colonel Eli Wule Ñe wondude e cukko maire Sidi Ahmed Wula Tegre wondude e commandant de brigade de la gendarmerie e autorité ji kewɗi tawteɓe e nder falde ɗe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hanki o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o bismima o joddima en audience to palais présidentiel et ministre d'état des émirats arabes unis hono Cheikh Bahboud Ben Nahyan ala Nahyan goɗo noon ko taw kadi koye ngal gonɗo e jillu muɗum jillu mum officiel e nder leydi Mauritanie jonde nde noon ko yidde ñasade cehilagal kay hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeena ha to Nouadhibou blogueur goto woni dillannoɗo banggue réseau sociaux ji mbaɗannoɗo binnande mum e haalande mum e kala saaha nate ɓosoje wiya biyanoɗo Teba hono biyeteɗo Hamda Wula Oubeydallah o waɗama déféré guila talata nogas jeegom yarkoma gonɗen ɗo o waɗama déféré to kaso mawɗo mo Nouadhibou woni prison centrale mo Nouadhibou o nanguira noon ko wadde audioji e nate ɓosoje woni vidéo e nder réseau sociaux ji omo ñiŋa hen laamu ngu e gouvernement kala eɗen mbiya tan yimɓeɓe yo mbattu hakkillaji no fewi to banggue réseau sociaux ji guila e kalanɗe mumen ha to banggue audio ji keɓata ne neldira e kala saaha enate ɓosoje kala ko neɗɗo yi ko famani ɓe wawata wadde supprimé momta ɗum ha laaɓa e téléphone mum wasa neldude wasa moftude ɗum e téléphone muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar te numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Aissata Tall Sall goɗɗo maire mo Podor kene wona joni duuɓi 12 o holliri tigui nder communiqué makko wonde kay oɗo saaha joni ko kabbunoɗo gembe makko ha tiiɗi gam gembanade mairie no Podor o holliri ɗon oɗo saaha joni o haɓɓiti gembe o ha laaɓi o rokkiti ɗum e oɗo saaha joni mo laamu ngu suuɓi woni Macky Sall mo suuɓi yo ardunoɓe mairie ndi e nder ndeɗon falde o waɗi erago noon faade dendagal Podor naɓe ha tenti kay yiɗɓe makko e yaadi mabɓe waadi makko kamɓe kala nde ɓe gonanta oɗon candidat mo Benno Bokk Yakar suuɓi tawa kadi ko hoorejo
leydi ndi suuɓi ɗumam ɓen noon e oɗo saaha joni hollirama tigui e oɗo saaha joni hollirama tigui wonde e oɗo saaha joni hono Macky Sall hoto leydi ndi o addi wayloji kewɗi e nder nokkuji kewɗi tawa kadi ko ɗiɗon mairuji to gembini o hollirama noon o holliri noon dendagal yimɓe makko kala nde gotanta kay oɗo saaha joni ɓeɗon ɗi candidat ji ɗi Macky Sall suuɓi ɗum noon ko caggal kay nde o haaldi ko juuti to banggue téléphone e hoorejo leydi ndi hono Macky Sall ha joni ko on fannu keddoɗen jeen ha to Tambacounda naaɓe hewɓe wonani ɗumen wonno yidde mumen kay e fandare mumen ko yiide Sidiki Kaba yo won candidat mumen ardade mairie ndi kanko Sidiki Kaba noon ko kettunoɗo gembe makko ko ɓooyi kanko e hoore makko o holliri joni e oɗo saaha joni o dattima gembe o haalaɓe o rokkiti kay ɓeɗon candidat ji ɓe Macky Sall suuɓi yo ardunoɓe nder ndiɗon mairie mo Tambacounda Sidiki Kaba noon kañum woni ministre kalfinaɗo ko fate ndenka e kisala mo leydi Sénégal e oɗo saaha joni noon hollirama tigui o hollirama tigui wonde mairie ndi hollirama tigui to mairie mo Tambacounda ko ɓeɗo won kamɓe yimɓe hewɓe noon taw ko jeeyaɓe ngalɗo cetala bitegal anda aka Sidiki Defar Tamba kamɓe kala wonno yidde mabɓe kay e fandare mabɓe ko yo Sidiki wonanɓe candidat o caggal nde waɗi haalande noon wonde kadi o hayti wonde maire candidat mairiagal ɗum woni niɓe bettere mawde no feewi Sidiki Kaba noon erima dendagal ɓeɗon kala nde ɓe gonanta ɗiɗo candidat ji ɗiɗi woni biriji ɗiɗi ɓe Macky Sall suuɓi gambenade kay en ɗiɗon mberi woni Mamadou Kassé e biyeteɗo Mame Balla Lo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jeen ha to Kaolack e on fannu to Kaolack ne Macky Sall suuɓi yo ardu toon liste Benno Bokk Yakaar ko biyeteɗo Mohamed Ndiaye Rahman ko kañum ardina liste Benno Bokk Yakaar e nder commune mo Kaolack so tawi noon ko poste département o noon suuɓa toon ko Mariama Sarr kañum ardina oɗon département to banggue Benno Bokk Yakaar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen goppen dawrugol haalaɓe ñan ko fati Covid-19 Abdoulaye Diouf Sarr e gollitiɓe mum kolliri tigui aseta hande o ko ujunere temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗo e jeena neɗɗo kolkisono e nder waktuji nogas ene yiya cakkitiɗi ɗi yimɓe jeetattama jaati ko fiɗaɓe Covid-19 ene qimete banggue pourcentage 0,47% jeeɗiɗo ɓe kala ko ka communautaire e nder ɓe cellano ɓe jeeɗo yo kefti cellal mumen ɗiɗon tampisannema balliteɗo banggue fofago hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi tugui hanki fay ñalawma hande o leydi Sénégal ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere fayi temedde jeenayyi sappo e jeeɗiɗo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere e sappo ene neɗɗo keftino cellal mumen hano hannit ni ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e jeetato neɗɗo ɗum woni ko hawre radial tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni leydi Sénégal ñalawma hande o kono gas e nayo neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe nder jokki leydi he kala taw ko tinnaɓe wonduɓe Covid-19 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Moustapha Seck ko Sénégal najo gurnoɗo to leydi Afrique du Sud o wasi fittade makko taw ko baraɗo o ɓeydi tigui liste ɓeɗon woni diggol Sénégal naɓe waraɓe caggal leydi kanko noon hollirama tigui o ummino ko galle makko mo fayi galle makko ko ɗon tigui o waɗa agressé taw kadi ko pellaɗo o wasi fittade makko ko guila ñande talata ɓennuɗo noon goski kim tottita ha laaɓi e juuɗe koreji makko ha joni kabaruji men demgal Pulaar se numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Issa Kaw Jimme ko gonnoɗo 4e vice président conseil national de transition woni CNT kanko kadi omo jeeyno kadi e mawɓe ngallo catal bitegal M5 RFP nangaɗo guila talata ɓennuɗo o waɗa inculpé noon ko ñande alkamisa aljuma hanki o darima yeeso ñawoɓe parquet o noon yaɓiri tigui yo soke lebbi tati e kaso tawi o yitanaki woni 3 mois ferme parquet o kadi salima ha suuri ladde ɗaɓɓande o ɗaɓɓuno ko fate liberté provisoire o ruttima e kaso oɗo saaha joni hollirama tigui ñawore makko yanata ha laaɓa tigui ko ñande tati lewru décembre woni tigui watte délibéré makko kanko oɗon bitego Issa Kaw Jinne ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali jena to Bankassa naɓe kala e jogade caɗele ko fate insécurité woni tigui ngakkele nden ka e kisale kala saaha ko janguji e wargoji ɓe kolliri kadi eɓe jogui
no caɗele nde wonno kay ndungu hikka ngu ɓe jiitaki koye mabɓe hano hanniti ndi e ndungu ko seeɗa ɓe jabbunoɓe kolori kadi e oɗo saaha joni koɓe ndemno ko e oɗo saaha joni ko colli ndewi hen ɓuccima ha laaɓi ɓe mbaɗi erago noon faade e laamu ngu nde fabotoɓe kala saabu ɓe teski kala oɗo saaha ko colli kewi maɓɓade remru mabɓe ñeefa walla tigui ɓucco ndemru mabɓe ha laaɓa ha joni ko leydi Mali keddoɗen catala MONUSMA woni koye la Fadjimbulaji walla mbiyen commission de ni o Mali ɓe kolliri tigui wonde guila ñande alkamisa gonɗen ɗum ɓe udditi losgoji mabɓe noon woni enquête ko fate e wargo Algérie najo paranoɗo e nder falde Kidal o bon baranoɗo noon ko kural tigui o fella e saaha o wonno e oto makko e dow lawol ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru octobre ko ñande hen tigui fittandu makko ittano ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo nogas jeetati yarkoma gonɗen ɗum woni hecci hanki dadiɓe hal wonɓe lesa jimadi colonel Adama Guindo tawa kadi on woni mawɗo halfinaɓe ko fate nden kam e kisala MCA woni tigui maison centrale dare woni kaso mawɗo mo Bamako ɓe teeɓima noon militaire goto tawa on militaire joguino ko drogue o yinno nanude drogue o ko nder kaso o woni tigui dartono wadde trafic drogue e nder kaso o ɓe teeɓimomo ko adjudant chef hono Cheikh Otto Diallo kañum tigui vigilance mum kañum teeɓimo kañum yiitomo jogui oɗon drogue kanko noon hono adjudant chef jiituɗomo ɓuuri lollude ko Chabotin gollotoɗo e nder oɗon renoɓe kaso o kanko militaire teɓiraɗo kaso o teɓiraɗo drogue o noon e nder kaso o wiyete ko ATAK o wattama e juuɗe gendarmerie ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Guinée Conakry paɗen sete CEDEAO wonnoɓe mission men balɗe tati gasni mission men jillu men ha laaɓi nder Conakry e gardugol président commission hono Jean-Claude Kasso Bourom ɓe kolliri noon soutien mabɓe faade transition laamu ɗi yidde mabɓe noon ko yo transition yo wona ABC yo won tigui apaisé et inclusive tawa moni foof ene yiito hen hoore mum siftinde on noon ko gila ñande joyya lewru septembre 2021 ko gila nden colonel Mahamadi Doumbia gila nden o derguino laamu Alpha Condé gardinoɗo leydi ndi gila 2010 koto leydi Burkina Faso paɗen aljuma hanki o nogas jeenaya lewru yar ko mayitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go biteɗo Kémi Saba ko activiste mawɗo no fewi benenowa caliɗo no fewi ko fate France CFA caliɗo kadi jimadi faysenaɓe e yaadiɓe mum e wonnoɓe dow lawol faade Bobo Dioulasso yahannoɓe kay tawto yede moɓodiral mawgal tawa kadi ko haɓade ko fati néocolonialisme ɓe teɓama ko aseda hande o noon ɓe ponno tigui yoɓɓinde ngal ɗon moɓodiral Bobo Dioulasso tawa kadi koye bismago catala bitegal COPPA BF kañumen invitnoɓe e oɗo saaha joni noon ɓe tawi juuɗe gendarmerie mo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Tchad paɗen garmi gara musɗo waɗi to nokku to wiyete Faya largu hakkunde population wuro ngo hakkunde mumen e laamu tawateɓe nder wuro ngo saabi ɗum noon ko nanggugol salade ɓe kay nanggugol colonel Hassan Kalidou Sougumi noon ko ñande nogas jeegom lewru octobre o nanggano colonel Hassan Kuju kañum woni chef canton région mo Bourkoum ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar senno mima to leydi Tchad koto leydi Congo Brazzaville paɗen leydi Congo Brazzaville tawi tigui sunare mawde no fewi jaltugol aduna hono bietenoɗo Clément Mwamba noon kañum wonno hoorejo jagorɗe laamu Denis Sassou Nguesso gila 2016 ha lewru mai 2021 o yalti aduna noon ko aljuma hanki o nogas jeenayi yarkoma 2021 o yalti aduna koto Paris lamorgo leydi France ko baɗano toon évacué noon caggal kayde o tawno omo wondi e mboroso Covid 19 ko waɗa évacué faade joni noon kene wona jonte ɗiɗi tan ko toon hawre jala to Paris o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeetati koto leydi Congo to leydi Gabon paɗen ñawore Brice Lacrosse Ali Hanga gonnoɗo directeur cabinet Ali Bongo hoorejo leydi ɗi o yani ha laaɓi ko kanko kadi ardino leydi Gabon e sa kay mo rafi AVC fino Ali Bongo kanko ardino leydi ndi o taƴama o ñaware makko noon yani ha laaɓi o hettanama duuɓi joyi e kaso tawa kadi omo yoɓa amande 5 millions taw ko France CFA koto Centrafrique cakkitoɗen kabaruji men catala bitegal OCH ko bureau tawa ko bureau
niveau des bureaux de la coordination des affaires humanitaires des Nations Unies ɓe koliri tigui ñande alarba ɓendu ɗo no gase jeeɗiɗi yarkoma cimtola mabɓe ko fati kay e gonka centre afrique ɓe kolliri no ɗo saha joni heegue ene doki no fewi yoga e nokkuji tawateɗe nder centre afrique cimtola mabɓe noon holliri tigui e nder centre afrique e nder temedere kala hen capanɗe jeegom e tati neɗɗo woni 63% e population mo centre afrique ha tengti e doga moltuyo en heegue ne doki ɗumen ha tengti noon e hitade 2022 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongoɗen kabaruji men e ɗemgal pulara ɗo e haadirde ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal to ko miñi men sehil men saydou abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.